Assalamu aleykum, musidɓe ɓe ndaarde Jama TV. Mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden. Mi salmini neeniraaɓe ɓen, baabiraaɓe ɓen, kotiraaɓe ɓen, jaajiraaɓe ɓen. Mi salmini miñiraaɓe men rewɓe, miñiraaɓe men worɓe, e nawnuɓe ɓen, Allah jeydinan ɓe hoore jam moƴƴere, sokaaɓe ɓen, Allah ɓe yaltu hara ɓe wattal ko sokiɓe ɓen. Ɓe alaa ka golle ɓe, yo Allah koro ɓe ka ɓe golla, marɓe golle ɓen, ɓe respecta patronji ɗin, mbuuɗi ɗin ɓeydite. Hannde kadi en emiti ɗo, en hewtiti ɗo e Jama TV, enen e DJ Bouba ka émission Emba Mi Niisi Si Mi Annduno. Émission on ko non o wiyetee, ko Emba Mi Niisi Si Mi Annduno. Jooni non ɗum no firti piiji buy, parce que mo bee tawa no woodi ko jooɗtoo, o dukkitoo ka ɓernde, tawa himo niisdi e ko honɗum o waɗannoo ɗum, walla ko honɗum o salanoo ɗum. Est-ce que a faami? Donc, ko ɗum waɗi si mi addi émission Emba Mi Niisi ɗo e Jama TV. Jooni non ko watten, e kala faalaaɗo participude e émission Emba Mi Niisi on, ko ya noddu ka téléphone. Miijitoɗaa haa moƴƴa ko honɗum an meeruɗaa haɗeede, saliɗaa, tawa tuusote soondo haɗaɗa hiɗa niisti ɗum. A miijoto tun, miijitoɗaa arta e ma, niista. A faami? Parce que woɓɓe no haɗee piiji buy, ɓe saloo. Walla ɓe ɓoy haɗeede dal, haɗeɗaa, waɗa fii ɓernde ma ɗon ƴetti tun, waɗiraa ɗum. Saloɗaa ko haɗaɗaa kon. Donc ɗum ɗon no waɗi piiji buy, mawɓe ɓen kañum kadi, hiɗon anndi, ɓe okkitira ɓiɗɗo mum comme no Binetti wori ɗo ni, mariage forcé. Woɓɓe gore maɓɓe ara jeeƴa, ɓe tawa okkutu mo ɗon, ɓe ndaara ɓay ko ɓiɗɗo maɓɓe ɓe okkira, fii ko kamɓe jeyi. A faami? Juuɓe ɓen kadi, woɓɓe kadi no okkitire, sala, salora, fii kañum ko kañum woni hoore mum. Ɗum fof ko anndanɗaa hoore maa ko ko niisetee. Walla payku naɓee janngol mecce, o saloo janngol mecce, walla o naɓee janngol Qur'an, walla école, o saloo. Ɗum fof ko ko goɗɗo jooɗtoo niista. Jooni noon, numéro téléphone men on ko 78 116 82 38. On faami? Numéro téléphone on ko 78 116 82 38. Pour yo noddu, faamondire. Mi salmini gooto kala ka woni ɗon, kanko innde makko nden, e yettoore makko nden fof, e ɓe wondi ɓen. Donc, ko non, no mi worri non, Emba Mi Niisi on no heewi piiji buy, on faami? Donc, haray miɗo faala yo noddu ka numéro ɗon, waawen yewtude. Noɗɗo wo, a faala yewtude ko faalaɗaa kon haa paara, lanɗa sa gayni, lanɗa sommo faalaɗaa on, min waɗanama mo. Y a pas de problème. Kono miɗo faala yen yewtu fii Emba Mi Niisi. Est-ce que on faami? Donc, ɗum ɗon, hinaa hay gooto jeyi, ko fof jeyi, na worɓe ɓen, na rewɓe ɓen. On faami? Kala marɗo ko woni ka ɓernde mum, ngannduɗaa hoore ma no dutti, anndanɗaa hoore ma o haɗano ɗum ɗon, o sali, haray ɗen faala yo participe ɗo. On faami? Ko ɗo mi rewata, mi salmina auditeur, auditrice an on fof ɗo, téléspectateur ɓen fof ka nder Jama TV ɗo, haray mi salmini on. Donc, sans plus tarder, ndaaranen ɗon clip, feƴƴen haa ndaaren tawi woni en heɓay nodduɓe taw. En salmini ɓe Wakam, en salmini ɓe Mermoz, en salmini ɓe Fann, en salmini ɓe Fass, en salmini ɓe Médina, ɓe Rebeuss, ɓe Gueule Tapée, ɓe Niayes Thiokel, haa Dakar Plateau fof salminaama. Yaaren Colobane, so en yaari Colobane, aren HLM Grand Dakar, yahen Castor, on faami, immoɗen ɗon, yahen wano Khar Yalla, Grand Yoff, Grand Médine, Parcelles, Guédiawaye, yaaren ɗon haa hewte wano ɓe Thiaroye, Pikine, yaaren ɗon haa Boune, Yeumbeul, Keur Massar, Malika. Ɓen ton fof ɓe salminaama, aren Ngor, Yoff, est-ce que on faami? Donc, ɓeɗo fof ko salminaaɓe, na o ma o. Donc, haray on nodday ka téléphone no mi woliri non ka 78 100.